Laroɓe amin assalamu alaikum. Barkamen e fottugo nder taskaram ka akesa katabital pulaku. Min woni mo moɗon Nafisatu Abdulhamid hawtande be sobajo kugalam Muhammad Bello. Ngam nanugo ɗurkan nder maka ni ha mi hawta won be sobajo kugalam. Tabital pulaku ka taskitama on takanas ngam wanginki aadiji fulɓe e maggalluji ɗi fulɓe meɗen kabdata be majum ngam hiiki en heɓi ɗatal ngal en faddata ɗum ngam jahal yeso fulɓe meɗen. Ngam waddanki on taskara man hande waɗi min bolwan on dow ko larani kalmol ngol fulɓe jiltorto be magol woni pulaku. Ha ma ɓe ɗon mbiya ɓe woni dangle pulaku ko tatoy ha nder lesdi ndi. Ngam waddanki on lugguɗum nder maka laroɓe amin min ɗo yela on tokkana min ha sebore poloya ngam on nana no min waɗata be ardiɓe fulɓe e ma arɗo en dow no waɗi fulɓe jiltorto be kalmol pulaku to fulɓe bo heɓi kalmol ngol. Kalimol fulɓe bo heɓama ha ɗemgal arabiya wi'etengol fulan. To a nani ɓe wima pullo to wodi ko sendiri ɓe be leƴƴi gondi. Ngam anduki be nanuki lugguɗi nder maka ni ha en nana jawabu man daga hunduko darektojo kungiya mi yetti Allah je lesdi Mabalwa Modibbo Aliyu iya wuro Ƴombe be arɗo Kishim fu maɓɓe ni ha labbare seɓore Polwaya ha lesdi Mabalwa. Ko wi'ete pulaku ko pullo ko fulɓe ɗum kalimawol may ɓe ewniri leñol fulɓe. Ta nani ɓe mbi goɗɗo pullo to wodi ko o sendiri be leƴƴi goɗɗi. Kalimawol may ngol ɓe ewniri leñol fulɓe. Fulɓe bako en gecca himɓe pulaku fulɓe ɗum leñol gurtingol mamiraɓe magol wakkere baba hanko latti Ubbatum no nafi. Ubbatu ɗum sahabojo annabijo sallallahu